wara noddemo téléphone tan wara noddemo téléphone bimi wara noddemo an kam mbaɗandi kam ayi mon yo bone hen ñande jettuɗa fuura kam oɗo wutti kam mbaɗani ñande ɓorna ɗum toon ma wuro ngo fof rewma min mbi an kam yero mo ma wutti sa yettima mbaɗa feere ƴeewa toon mo jiɗɗa hankkadi min gara toon mbaɗa feere kurtina ala hanti noon kam yonti noon waɗa ala min debbo hattandomi woni komi yiyani debbo hattandomi woni komi kalal dede komi kalal dede nden kam mbaɗani so yonti mi jokkodirte Abdoul tan wallahi gaari ndi kam mbaɗani ko an darandu kam nego nduuɓi ɗiɗi eyyi ko yahata hen ko fof min waɗat valise o min waɗa ɗum wadda timmi wadde mo wuuri to mbiɗa ara mboɗo ardete debba nden ɗo suudu ma nan ɗo kam sa yettima hay hunde manquera nden so Abdoul ari koye less daddude ala haɗa Abdoul arde mi maha suudu gulale lu kadi ki kawaga bon wallahi ndeysan jarama en tout cas jarama no feewi jettoni gonni Allah min kam ko min foti yahnade on min kam min foti yahnade on sabu ko kalɗon ko guele debbe jusqu'à la fin ko kiram mi yiɗano noon rendude kaw Abdoul suudu par ce que kiliŋ o suudu ndu e galle o no wayi welde min cikkanno aɗa andi mi yiɗino wonde ko boyi cikkannomi o arno ko pour jettude place am heɓde suudu am kiram tan yaabadon kam no feewi surtout an min baddi ɗo min piyodiri goɓɓe ha mi deebi gañdemo kono noon jaafoɗa no feewi kaya dogi ayi jiddonde won kono noon haydara jam nen hunde fof heeƴi eyyi ɓayde en jiitodiri tan ko ɗum noon saabu haɗani ko ɗum renduɓe peccata eyyi kadi noon wuuri tan kono rufani te hoore woɗɗani daani yo Allah waɗ jam eyyi yo Allah waɗ jam alhamdulillah mi yoni Allah fawmena lawol ɓural tan wallahi eyyi mi jogui kam mi jogui de kam ko noon aduna ko teddungal tan fof noon ko teddungal tan mi jetti mi mboɗomi fawno bagasuji am wayni client abam ɓe joni doyi 19 heures ha 19 heures e 19 heures demi jiɗmi yaade ko horaire Ablaye o mi wimo yo panam place mi wayni client am ɓe foof noddi téléphone ay mi noddi téléphone mi wimo yo woppanam place yeeso o tade min mboɗo sobi mboɗo yiiɗi ɗade kulude ladde de mbaɗodi mbaɗodi kam yiyata ɗum to eyyi kono aɗa andi ɗum ɗoji lekki ɗi aɓe riddodiri so taw oto no doga lekki ɗi no riddodir ɗum no wela leɗɗe dogani dik an dogat leɗɗe way comme no doga o ɗum no sahomi wayno ɓe kamɓe fof jafnoɗaɓe ɗum joni kam wonnam du waw tan ala joni kam mbaɗa hirnat mbiɗa ko wendo ko jaara ene wona ka kirnu tan eyyi ɓaade an noon ganduɗa ko yiilade galleji becek ene heddi nogas desna ñaar fukko ɗum ganduɗa duwa o noon en goppat tan Abdoul waɗa ɗum jangdema ala kanko kam jota ko ɓoɗo waɗa duwaw ala yero jangdema waɗani jamaji ɗi nanata tan ko giɗi ɓuuri ko haɗa ɗi tan ha weeta juulu tan a jalata tamba bismillah auzu billahi min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله ودن من جام يا الله hawrdin men ɗo kadi hitande arore taw hay goto mankani e hono nula sallallahu alaihi wasallam joni a waɗa départ jam arrivé jam yo départ jam arrivé jam mi pari a pari ya eyyi ƴeew eyyi ɗum ɗo noon ayi oɗo westi o westa ka min tottuma bo jiɗmi ko sika yeehi haɗa memba ƴeewara oɗo westa waɗo sac ma tan oɗo westa kaw Abdoul ko min tottuma bo fof e dow teddungal tan wallahi ƴettu oɗo westa haɗa memba ƴeewara haɗa dowri ndi no wuuli fuuta no wuuli siko wuuli ɗum ko 100% coton haɗa ɓoloro ala Abdoul min sa waɗini mi hersat ala wata hersu noon ko an jeeyi waɗɗo tan wallahi mi hersat waɗɗo sika yeehi haɗa ɓoloro ala hay probléme goto waɗɗo wallahi ala probléme Abdoul waɗɗo kaw annen ala hay probléme goto yaram an enen ndendi fof
enen ndendi fof enen ndendi fof seydi Sow enen ndendi fof ko adi fof Abdou eyyi hande ko kaw Abdou wiyanmi ala ken giƴiraɓe noon woto wi am kaw Ala, noon kaw kaw o mbiyen ɓurtat mami, kaw pas- o ɓurtat ala ni ken ko- fedde wotere eyyi wi am Abdoul tan berndem nde koko An ken giƴiraɓe. koko leppi eyyi sabu an a wona neɗɗo bonɗo e hay annene ka bonani yara ala min woni bonde o hay annene a bonani min woni agresseur o min woni bonde o par ce que nde garda nde mbur leeso ngo no yaaji woto simtu suudu ndu no yaaji ala hay kono probléme mboɗo goto ambuma e suudu mboɗo wima ni a bokkata ɗo mboɗo hubba kiling o mboɗo hay mum mi suusa kiling kono mi forsanno rien que forsanno miɗo signanno hono ma kono mi forsanno kiling o beele ɗum fof pour yidde yaltindeme e galle o nde garata nde oɗon ñalawma ponnomi hodde mi miijunomi garnoɗa ko pour jettude place am eyyi ko noon kono noon minne mi riccitaki ko jooɗornoɗa saabu taki kam andudema haɗa andi sika mi arin tan a yeehi mi andatama gannadiral ɓuuri forde ɗum ɗon foof a nani jiɗmi noon ko ala min noon mi yiyata goyowo de ɗon jiiɗami sa woyi mi woyatde yara woto woy noon sika woyi tan goynami oɗo jagoma yaafuya ala hay probléme goto woto woy mi yiyata goyowo ɗo jiiɗami somi woyi ɗo a tardade mi yiɗa goyowo woto woy saabu Allah ñoƴƴu ɓerde ma tan ñoƴƴu ɓerde ma sa woyi tan goynami te min gonɗam gasata de haɗanni no mbatta rondam sac o ala woppu tan rondam walis o ala woppu tan mi en ɗamma tan rondam walis o en ɗamma Abdoul min en ɗam min tan komi dimmo noon en ɗamma tan ala anne enen gondi enen ndendi goto jaggu tan rondam sac o rondam walis o woppu bojji ɗi noon yara anni yabo sibo Allah ene laade muɗum gonɗi ɗi eyyi ko oriére bentori o jettan eyyi oriére o eyyi ayca udditanam damal ngal min suudu ndu mi wayni mama eyyi malla o mi wayni mama eyyi kiling o mi wayni mama ɓe mbayni mama kamɓen yen jiitodiri e dow jam mami ar ha daara mi yima ala hay probléme mami ar goto ha daara waɗɗon escale eyyi uddi jeeyi ayca ala anne yara noon woppu ko mbatta ko anne yara woppu ɗi goñ an walis o homo nisino ƴawt he reere ɓe ɗam ndiyam tan aɗa yara fanmerde ɗum hema hirani gila hebbin ɗo reedu ma hirani wallay seede ala hirani i ɗo gonmi ɗo mi ala appeti ñamde yasin kowoni mi ala appeti ñam wallahi no wonno galle koko yeewi ɗum kam ko gonga te aduna surtout ma kawma Abdoul kam konko tan ɓurmi yewnude wallahi ka Abdoul ɓoyani ɗo balɗe 15 minde konko jewni min ko yoro jewno a ƴeewɗo yero hay soto ɗum waɗi ɗo lebbi 6 kabdiɗo ma no wayi wonde kabdiɗam fof ko noon mbami yewnudemo ndeysan ko ɗum tan noon ndeysan miijimi ko mbiyanoɗa muñ ko fof mi faami ɗum hannde Allah ne andi kanko jewnumi ndeysan no min mbawi yawrude no wayi yawrude men mbiɗa yawre moni fof noon mbawi mi yewnudemo ayi de mi faami noon dekete ko mbiyanoɗa kam yomi muñ fof mi faami ɗum hannde Allah ne andi kanko jewnumi ndeysan no min mbawi yawrude no wayi yawrude men mbiɗa yawre moni fof noon mbawi mi yewnudemo ayi de ko ɗum woni aduna Allah ne seedi eyi ko noon aduna ko noon yewno min mbano tampidde e galle he fof wallahi kanko jewnumi ndeysan ko jewnumomi komi yewnan ɗum ka Abdoul wallahi ayi de ka Abdoul ari ɗo ko tan dabbo kañum ko taske tan ari min noon yeede jawɗi mum kawma Abdoul ɓuurmi yewnude saabu konko ɓurno wonde sehlam ka Abdoul gonno sehlam ayi de ko noon no wonno annene Allah jarama yonni kadi a fewni neɗɗo ene maha galle mum ha feewa yiɗa dañde koɗo garɗo ɗum jillu ronka wallahi no ɓuri kono aɗa andi yero kam ko baɗam wona ni jamour e yam hay so tawi kadi wonko wurde yam ko muusi somi mittimo tan hay soko ñalawma goto teddugal meeɗi wonde hakkude men heddoto noon jinnaɗo famdata malgré komi kawma ko kono malgré kadi duuɓi ɗi kewani ko duuɓi ɗi tan keccumomi ko wona ɗum ko annene jeewa galle a jarama yonni sa yino ko tagi mbaɗi wiyannama ya muñ ko ɗum tan neɗɗo noon so wi mbaɗi yiɗi ƴulɓe sa muñata curke a yawata hebde ƴulɓe wallahi no woodi ko heddi ko noon ko aduna jawdi koko gasata nden a jarama
yonni ndendi fof ko heddi ko noon so tawi jeewo ene haale walla jeewo ene foti ndaarede yasini kala dañɗomo dañi kala basɗomo noon waasi a jarama de oɗo galle noon hono ma ala te kadi andu galle o debbo goɗɗo natta ɗo tant que aɗane oɗo jaɓɓal harlu joje ala sikki ala harlu joje de sa change ani jaɓɓal jaɓɓal mo joɓiɗa o aɗa ñiɓi hen galle o ko an tan e ɓesgu ma jooɗo mi addanma hirande ijjam kalɗa ko ma waɗa tembere sa addi mi ñamat wasde sabu mi dañi appétit hande jeewo galle abdu mi ñamat fatmi addanma hirande